kastoɓe arde way tawi tan mi annima dañde ɓiɗɗo mbiɗo jogori ɗum innirdema mi haytat hay mi jagga ɓiɗɗo mi ɗeɗa ɗum mi wara ɗum ɓurinimi an mi huccira e ma mi rokkuma joni noon a fiyatan becce fiyam joni mamoudou so woni neɗɗo ma resat rew mappo ɗum ɗo e fuur accude men ɗo e tuttiran debba tuttiran haydara ya tawma Dakar an tan mbima feŋat aɗa rewe debbo tan mo ganduɗa a ñallatinta a wallinta aɗa miijota o hakkille ma ne uddi aɗa wayno tan mo wala kanani an min noon kam sa wi Samba ne bonnedi ene haawi sabu wuro ngo fof ne andi Samba bonanedi an Mamoudou ko kokkoɗa ko no ɓurti ko kokkoɗa ko no ɓurti hattanani te ay Dieynaba hay sa yeeyi laakara sa nani biyeteɗo Dieynaba so en certi ma doka jalta ɗon on laakara naata laakara min suusa ma anni wal ƴeew mayɗo watta haydara heddi ko noon mayɗo arta kin hasna hen haɓɓa ha tiiɗi kek a faami en jotta tan mbawlen ɗum ndiyam ɗon ɗen jaltini wona noon de ko ni jaɓu Allah ko heewi jaɓu Allah ngara mbaɗa suudu amen ala suudu amen a wawa walde min nden ma mbaɗa e salon o ha weete nani ko weeti maɓe ligguide probléme o bama wona koɗo holto wonat koɗo murlaɗo yeehi hurtoyi arti kalisaji galle ma nawno men mi artiri walla mi artirani wona kanko yeewi aduna ma arti ɗo eno o bonni aduna ma ha bonni noon aduna ma o mo bonni ɗo aduna ma ga ko fewnide aduna ma saabu gartuɗa ko jinna en ma dañe nden kirɗo mais poi so woni yan bo an ami taji em taji barbat akessa barbat jam wiyete yawo mbaɗɗa e tampere mawɗum mbiɗa wawi jooɗade merci ko ɗo jeeyɗa ɗum ko question min namdimama tan ko ɓutti kay holliri tawama hoɗo debbo kellifaɗo poɗɗo pormini mbeɗa jooɗi garaɗa namdo kam tawi ko ɗon jeeya ko wonko ƴewatnomi sabu mi yiɗum e maɗa min mi andi ka debbo moƴƴo nde wonno yeeso ma ngoni laaɓi ay galle wona damar galle ngal woni galle de ko yeeso woni galle wonko jinnomi namdadema seet tan holko jaari wone ma mais an tu es qui
aɗa wawi namdade de ɗi question ngaji woni hayyo Khadija yewiti mbaɗɗa selli jam tergay jam tan kay wallahi ƴew yande hawre tellade sibu mi wino ala fo no mbawi wadde hami naata galle to mi waɗa feere ha telden min e ma mi haalanma ko jinmi haalandema ko sibu Hadisa min komi jiɗɗomo Allah ne seedi mboɗo yinma deni guila ñande garmi galle to gadduɗa ka sutɗa min guila ñande hen ha joni aɗa nani ɓerdema ronki yaltude te to jiita kam ɗo jinmi ko aran ndema mi nawma place am to mboɗo jogui mbabba place Allah on seedi wona caahan a meeɗi yiɗi tubako mbima meeɗi yiɗi tubako ala wallahi ƴew place am ɗo ko ɗon ɓe kirata ɗon ɓe mbiyata ɗon ɓe ñallata hay walde aɓe mbaala ɗon aɗa andi Chris Brown omo ara place ame Michael Jordan omo ara ɗon kamɓe fof koɗo place am ɗo ɓe kirata aɗa andi suko gorko goɗo mbiyete ɗo Djiboldo Ba anda Djiboldo Ba so umi France o ari ɗo hen ɗo Sénégal ɗo hen ndaro arata o ara ɗo place am ɗo ƴew mi yannamo follere mi yarnamo buy ana rendour bay fetani ni ko min buyam moye folleram nde waɗimo noon ay min sa yi mi namdima min komi kawmum jaay garmi mi namduma kono wona haydara sabu mbiɗan ni no mbaɗa kam aɗa wayno poɗɗa waade no mbaɗa ni joom galle ma kam mbiɗandi tampata jinnomi andude tan holko gonɗa e jaari ko nawlam minen ndendi gorko goto ko ɗum jinnoɗa andude andi te kalta ɗo ko a namdaka ɗum aɗa heewi haala banam dem wat ses tan ene gaso wonde taɗa andago ngol woni premier ma fo a yiidemi jogoɗa hen kuli kono min haydara ala saɗede wonde yam komi kawmum jaay garmi tan ko salmindemo e jokkude enɗam e moɗon jikki ma tan kalɗa ko ɗum woodi kadi wona haydara natirɗa ɗo ne aɗa andi tan neɗɗo sa anda ɗum moy lowlo eyyi kono noon ka debbo tinniɗo ko ƴewannoɗa wari jaari oɗo elle ano ƴeewat mboɗon yaha gacca mon ƴeewtam a yahat eyi aɗa wawno joɗade de an gallay joni ko jiɗɗa joni afriti bonnude dewgal am min ko ɗum jiɗɗa an gallay ko hibma aɗa andi jonno ɗo han est ce que a andi gallay on ko nawlam han min ɓurma andude sabu min joddima ɗo mi namdi mom ko wone maɗa o haalni kam min kay min mi andi ɗum andude nde diwi te ka anda hen ko ay bammal so ari o ardata koye ɗum ɗo makko ɗum kadi ay bammal so ari ardata koye tubakoɓe koɗo place am ɗo ɓe gonata toon noon jinmi nawdema jiiya tubako nani gandura e tubako jiiya tubako no wayi tubakoɓe yontaɓe yoɗɓe wallahi min jinmi ko minema gonten gurdam moƴƴam te somi resimo mboɗo wawi jogadema Allah no seeɗi mboɗo wawi jogadema jogma joggal moƴƴal hay dara mankirtaki kala ko jiɗɗa mboɗo wawi waɗandema ɗum nan yiɗam tan eyyi min noon ko kalɗa ko foof tagata ha mi yiɗma mi yiɗama tan mi yiɗama Hadisa accu kalta ko anene ala mi yiɗama tan mboɗo weeli yiddede mbaɗa heta no mbamini min no mbamini wallahi mi yino mbaɗa ni kono mi yiɗa tan te ka anda hen ko mboɗo jogui Allah on seeɗi mboɗo jogui te mboɗo kadi mboɗo jogui ko jogorimami an te mboɗo wawi jogadema nani sibu min mboɗo andi ka debbo moƴƴo te kadi ko mbimami ko ka arjiguinɗo aɗa heewi arjigue somi joguima wadde arjigue men ɓeydoto min e ma nani kala ko jiɗɗen en mbaɗum dañde aduna men e gurdam men peno gurdam men min e ma yiɗam tan ay sa yiɗi kam Allah on seedi hay dara mankirtaki gurdam ma kala ko jiɗɗa mbaɗa ɗum waɗandema ɗum ɗon si min komi gorko de jiram ɗo komi gorko te komi jurum diyaro mboɗo wawi yurmat debbo wallahi waɗen tan yiɗam no wandi ma yiɗam wona mi winoma téléphone natti wonde hakkude men ko koyɗam jaɓɓami ha ɗo e galle he wa an gallay saɗa ara ɗo henna a waɗani kam message ñanden ko ɗum mbimami mbaɗa kam message min mi ƴeewani mboɗo mi planifié ha yimɓe ɓe wasa tinde hari ɗo hen an gallay
amar mi wujjito ko ngarami ɗo ko kono an komin bonnanta an yo bon kono mi bonnan yo bon jaari mi tampi e masala haaju ma ɗiɗe ko dokkumami ko heewi ngol ko ɗo kan mi wona ɗo ngoni janngo nder suudu paami toon kam mbiɗa sikki ɓuri wonde ko ɓuri bonde ho mbiɗa sikki ha gallay ay an so tawi ka kangaɗo an gallay gallay to fontomi de wona guiɗenen haaji moɗo woɗa négocier mbiɗa an nana nde suudu mbiɗa he saɗa haaldema ustutani ma nde ɗo galle mon de aɗa andi kam oɗo jaɗɗo joni joni o woɗɗani mi wulla ɗo joni joni o arta jaari ƴewno ɓuuri yawrude dokkami mi yaha gila e joni min an haalde tubaɓe ene wasa haalde tubaɓe kam somi ari mami yi ɗum toon foof tagta mbeɗa yiɗma mi yiɗa tan min gasuleji ñi pataɗi ɗum mboɗo wowi ɗum de ɗew gasuleji debbo aɗani debbo ko ma waɗani anani hande ɓiiƴo ɗo janggo ɓiiƴo to hen anani ɓawo janggo kalɗa mon e ŋoɓma anani ɓiñma taw ne yiiɗi ɗum debbo noon waɗata te ay debbo moƴƴo o joguiɗo barke o noon mbiyamami de joguiɗo fulla e fayida o on ko noon waɗata wona guerama balɗiɗi balɗe tettana jaaɓi ko ma ndeweɗa ha yimɓe tefa ha jaaɓa on so ari ko on jotto nani kono weeɓo on waɗaka barke miiɗa weeɓo de walla ne mbatta ni min mboɗo jaaɓi nani alani sinno mi addino kalis ni mo hokken hay sono temedɗiɗi kono noon han mi rutto place to mi ruttimi toon somi arti galle to ma gandormami mawr ko mofi mi tottuma si mbawno addandemi fof mi yiɗa tan mi yiɗa Farisa annani gadi walla gonga ma gonga yam kay mi yiɗa Farisa ko jiɗa yam ko yewni ko ka wawi yiddem ala mi yiɗa tan hakkillam rokkan ko mbeɗa yiɗi Farisa yiɗam tan sibal mbaɗa joni yidde nde ko force e joni yiɗam hay sono ñalngel gotel ala mi wawa wallahi so wima mi jogui ɗum min mi ala ɗum de so Allah tan mi ala ɗum joni noon ko an waɗa daña seeɗa compréhension yam a muñi ha do en saabu Allah rek muñanam ay ɗoni haala ka so boyi do en ɓe paamat saabu Allah ya après min mi nodde ya ummo jaari mi salahi ɓe paama joni an ƴeewam hen min mi ƴeewani eyyi jaari an wori ƴeew onde an ya ƴeewe tan ande kalɗum fof mbiya ham ƴeewam hen nde kalɗum fof an jaari ko ƴeewam hen joni min noon mi yejjito horam nden an ala importance min jaari mi ala importance ha ko ɗum jagguɗa mi noddaɓe joni jeew saabu Allah andi ko ñaganmami ummo jaaha après mi nodde wallahi mi nodde sa yeehi saabu Allah wiya jaari téléphone mi ɗacci message mi ɗacci ko fate e banggue téléphone komi ɗaccuɗo face à face ko alda koyɗi ko ɗum cohluɗo e moƴƴi mi yarani ko wonde ko mbiyata e moƴƴi ko de jarami ɗo henne komi jahowo komi gartowo jenggi fof koyngalam ngal ko ɗo faati ala koyngal ma ɗo kam ɗum ɗon yejju ɗum saabu Allah ya après ay min toon nanmi mbaɗɗa sel ko min ƴewanno mi ƴewani mari an he arga he kono o dedata kam oto jee toon nanmi Allahu akbar onon naata galle hawrama mel ma salmin hara kam salo notade ha jani ko woni o dedda ɗum kawrumi ɗo meeɗa mo haaldom salomi notade yo noon neɗɗo ara galle neɗɗo o galle kam min kam o joni o galle joni mimin ajide an wona an kaldami joni min komi jiɗɗo nawnadema wallahi arde min mbeɗa nanduma e mawɗo walla cukalel keccel baggel ko keccel he nandata kam an kay mo dañma fof kam dañi debbo e tagi min joni ko worɓe mawɓe tan garat nden darta kam jaka jiɗɗo wiide min on mawɗo ka mawɗo kay an keddorɗa min en keccodirani Allah one seedi en keccodirani min e ma min aɗa waw kam jibin no foti duuɓi dañɗa min duuɓi sappo e ɗiɗi dañmi duuɓi sappo e ɗiɗi an kay nandirani min duuɓi nogas tan leɓi tan dañɗi ɗo tampere tan de tampere tan mi alana tan addi kam ɗum ɗo ɗum ko tampere tan de an jonko kalanɗo ko wat kapperinto ɗum wona mbiɗa baba malen jibi olde ne tuubi koye wona koɗo oro ma mbaɗa fréquenté koɗo am ɗo ɗon ɓe garat de wadde ko tagma wasde tagma wasde wadde koye basar kay koye gurdam jeeya neɗɗo kay liggo ha maydoro no taw ko batta ko bas haalani gonga haalata gonga ala he wona liggey adda neɗɗo jogade ani neɗɗo liggo ha mayta ko taw ko bas ko kallaɗo ko a fotani basirde ne kaldirɗani haydara de
ala ala no arde noon yarat tan adun no yarat ko nan kaldirɗa Ko ni ɗum ko, e yiɗam haalat tan. gonga tan yiɗam tan sa yiɗima a haalat gonga joni yiɗam ala mi wawa joni yiɗam anani mi wawa tan mbawɗa wadde fof mi wawa Hadiza e annene pusni min ya Hadiza Hadi ɓan jabum gayi op malki seere kadi enen an mbaɗa fewre ni enen mbaɗa yonten ni ƴeron kon doton ana yawon tan an malki seere an ɗum o bone woni te cukalel ngel ka andani cukalel ngel mursi ngel ɗo barkala sa jaggil ngel tan a tebtor ngel mbay tan kono ngari baggel ni wara on ngari baggel ni a ƴakkat tan ha mbaɗ barke rasulullah an Allah on sedi Jari ko woni an hoyno ummi ɗo o joɗino ɗo woni kam walla wattiɗo adde yimɓe kadi e galle o bot kangal mi andama ni o mi andama ya anda ɗum noon pewa ɗon joɗɗa joni ko jidda mi lela jaha nder suudu mbaddata oɗo min ko ɗo joni jaari biba waɗat koye galle an a watta ɗum ɗo de ko mbawmi ko muñande biba mi muñantama ɗum par ce que an kam kadde yetaɗo a wuppanta neɗɗo joganta neɗɗo waɗanta neɗɗo hay hunde a faami nden ndira noon jaari ay sa andu noon wallahi ma rentomi chaque jour mi wima ɗum an esam an rentomi wallahi ay an komin joguinma warde jaari an halkam wawi war mi waranma ɗo de hay goto ala ɗo mi waranma ɗo joni mi ñama yayima a faami mi waranma de mi waranma noon te an kala mo renakimi wiya wari neɗɗo billahi wallahi ay an ka assistant ko woni assistant a ummataka halnani ko woni assistant wallahi an ka assistant dañi degré ko an woni assistant mbimi ngoni mbaɗɗa wirta salminani alka yan kan mami salminde ana meeɗa kam wirta salminani ala Khadija min hanki kalanen ko wallahi mi fijirat noon wat sikko ɗum gongo e ammi mi gajotonomo tan meɗ ƴeewa tolneɗa beele kadi debbo dari tawi kadi debbo joom fayi mi ɗum kadi jarani an birtoɗami ɗo a salminani ene koye sehilaɓe noon bawa an ka gajtonoon an a gajaki de a gandur goggo hule yeehi tan mbiɗa ya wat ko weluma ɗo e gallo a gajaki de somi gajino kay waɗɗama nder suude par ce que min liɓanma daɗatma ko min wonmo jaɓani an woni jaɓani min tan wonmo jaɓani somi jaɓno mbaɗen ɗum kono joni adno sutur noon ɓayri yawti a fotani wonde haɗa kam taƴo walla haɗa yaha ɗum haalan yimɓe woɗɓe walla goɗɗum hay goto fotani ɗum tin ɗum ko debbo il faut anda gorko timmani par ce que minen min jogui ko mbarodi sondi mbarodi ndi sondi immima tan a wawa jaggo hoorema a faami ganda ɗum mam haalan ɗum fof ɗum kam billahi wallahi kala ɓe kalɗa ɗum ittuma laakara fanomani wat jiɗɗa ko fusde gallam o taka debbo mum walla feewa fof om kaalowo iyo jaari barke rasulullahi min ɓe sigi joom galle mum ni de watte ni wonno ka piɗɗo ka paam ka jontaɗo jaari jaam ñande jaari wa jabanimi e jaari joom ñalli aɗa selli kam wallahi ko ni watte debbo jontaɗo ko ma hollo ko yonta ko barke rasulullahi jaari ko bone woni an ka debbo a jiiɗa heddiɓe jaari jabumi noon ay nde wonno ka jontaɗo ƴew kikiɗon mbaɗɗa barke rasulullahi takko sandar Allah woni seedi wona cahan so ɓooyi gara ɗo hanene e moɗon fatma ok wallahi ko ni watte wallahi ka danan Allah woni seedi ka danan a jiida e mabɓe Allah woni seedi ƴew bakkal a wona giƴiɓe ni ɓe ƴew ɓe kaftita ko masaka ɗo mi danma ko min wima noon wallahi limbel sikil gorko mum
barke Rasulullah allo Seydi Sall Seydi allo Sall sukko mi nokku téléphone ay net ina andir neɗɗo hunde suura ɗum mi ñaagorimomo Allah wonta wattu accu kon haala woto haalan ɗum huleyde fami sa wattani tan mi haalta sa watti gongol no hum kaalowo e noon kadi ɓad ɗum haala ɓad ɗum ala ala e argayi to ɗon argayi rokkam mbimami ko argayi ayi adno suturu ayi an Allah tagirmani ha kala jiiɗo mum wawa jaggo hoore mum sa wi tan neɗɗo haalde ma tan ma haala walla ma warno yimɓe heew sa renaki ma yoɓ fittano surtout ba telen noon min ayi mbeɗa wawi won babma mbeɗa wawi won kawma mbeɗa wawi won haytani kono ɗum hatta gilli ɗi jiimi ɗima Aissata o yahandir galle seeɗa tami Allah kan min noon jinmi ko ƴoƴa jogoɗa hakkilla a faami wallahi sa wanno feere ha lelduɗe hay arsugo ma udditte an koñ ɗo mbuwiri koña oɗo galle haɗa yan haɗa ummo wadde ana yurma komi joom nan ɗo lellidiri lelo e salamata ummo ɗon Fatou Diagne Fatou Biba an ka fonno won minne mbaɗen profit ƴeew wat profit o hodde oɗo ar kala cukulɗa noon tottuma kala cukulɗa e galle tottuma ay neɗɗo mati ana hulani Allah walla ana miiji an wom hulani Allah an kala o kalta ko an wom hulani Allah après gadana kam ɗum e horaire he mujji ƴeew notam gayno haala ma no jaari komi joguiɗo haaju a faami te haaju ko mbaɗa andi gallo tamuno didiri ko an tan yoni kam hen sibu gallo fof haw fi feggere ko an firi ɗo pinɗo ɗo e galle ko goto barke Rasulullah ka pinɗo ka conguiɗo ani Biba kam on kam ko ɓocconde ko noyno hay programme am goto mi fota jungo makko nani salamata kam haala mo haalaka salamata kam ka gadde daƴ o kam on kam haalanta ɗum hajam sibu so tini bone waɗat nani galle kom ko an tan yoni kam e projet mo jinmi o ɗum ɗo Allah oni seedi ko an tan jinmi yaralinam ɗum teɓa andi kara waɗat kadi wallahi lembel sihil gorko mum barke Rasulullah ha eyo jaari an yew jaari ayi ɗum kalntumami heɗum haalama yo sugo mono Khadija gonɗo e gallo wallahi cukalel ɗum way moƴƴude ni wayno way yodde ni eɗon yeɗon Khadija way yonten ni ay rangal demako nde wona ayi tan sugo no wayni barke on jinmi ko ya haalnam sugo o kanko jinmi ƴeew Allah ni seeɗi ƴeew so mokkama tan mi resatmo min humana wona joom suutam yonti hankkadi mi dañan debbo min nene mi wayno joom galle ma ni aɗa min komi jaami galle ma min e joom komin goto a wona joom jogi sa pari kalna kam haal sa pari kalna kam bonnom kadi gonmi koye nema kadi annani gonmi koye nemade aɗa andi Hadisa to gonmi ɗo soɓaɗa haala makko ɓerdam nde ɓuuɓat wayro kono ko faɓɓonde e ɓodde galas ni barkal mi weltoto nani sugo kanko jinmi ko ya walla me makko jinmi ko ya walla me makko mi resamo somi humanimo Allah woni seeɗi ƴeew mboɗo wawi hokkude hay suudu sukko an kokkami suudu sukko nami hami an yiwi haala de Hamidou an noon hande tereɗa Hamidou an wawi fende heɗomi Hamidou an naka ka naafige ƴeewam ɗo an hande ko an joddo nda haala Salamata haalda e Biba batinde wallam sukanami anen wi sukanami mbimi anen an anda hoorema an ana mbaɗa min tottuma joni noon a fiji jamono ma a waɗi bêtise aji ha pari mbiya joni fat aɗa ƴeewa Hadija o sohlel keccel ngel murside an ka pédophile ngel murside an ka pédophile an ka bandi an ka bonɗo an ka jasɗo wonni jaari min jaari kam joom galle ma de min ko ya woni an ana hessatani an panayi jaaɗa ha keddotoɗa ala ko keddoto so wona mayde ala haala kalta ko jokku yewtere ma jokta kay mi haalnima ko potma ko haala min wonko won goɗɗum ko koye goɗɗum gonni haala tan haala jottina haal holɗum kalami ko heddi homere haala joni a jaɓɓani mbimami ko
jaɓani kay Gonden. ala jaɓa Khadija ka kuɗaɗo Allah ka jas pourtant ko mbiɗa ko cali an noon joni après biba joni koye mbindan so boyi ko Biba Haydara henum haala mbimi ko yasuko para biba jaɗaɗo bindano joni so boyi koye min paada hanan ala har majam jeeɗiɗo Allah siɗi an kay an ka geɗal joom an ka geɗal joom dejju sukko heɗum haalma noon min ko ya sukko andi joni haala ka min ko ya ummo boowal mi talani haala anani kam ma walla mi cukrel ngel so bébé mi ari hani mi haalantamo momi haalno bébé am sukko Haalnumo momi kadi haalno mi bébé am walla momi haalno huley Eyi. momi haalno huley gonɗo Dakar momi haalno Salamata momi haalno Biba Allah ɓen horat nanduɓe hen haajam ala heɗum hen haalanma kadi haajam ala heɓa hen songo seeɗa wallam wonnan hen Salamata an wonnan hen Biba an ka nani jasso an woni bonɗo an ko mbatmi kadi wallam mbimi wallam an o sohle kecce ala ko ko cukalel wallam an jiɗɗa ko mbaɗɗa viol an ko viol jiɗɗade hol wiyel wonde gon viol o songima o koye morsi o koye ati han kadi timmi debbo o koye timmiri seeɗa barkal ƴew ay nden heɗo mi heeɗaki heɗo nden debbo so dañi duuɓi sappo e ɗiɗi walla sappo e goho tan hokkirte haajam nani Haajam. tan humane so yiɗi o koye morsi o dañi duuɓi sappo e tati mbimi ko so yiɗi guitta guite ma e oɗo a dañtaɗum hande dañtaɗum janggo jara wata awa walde mo cukalel ngel ɗo wima wallahi a dañtamo so yiɗi ɗum gandaɗo accu ummo jara wawa gon walde Khadija ummo son ko kani kam ko kono mi goɗɗo fiyatma hello de ummo timi mboɗo hande e Khadija de simi konti ha 300 ummani mi fiyatma hello 1 ummo jaari 2 ummo barkal mi wona ka jot a yoɗani haydara yoɗani an cofɗo so tawi ko min tan ɗo a dañtaɗo haydara so Allah jaaɓi wona ka bonɗo tan te ƴewra kam ses ƴew less te ɗiɗo tubaji noon a ittat ɗe gallede ɗi tubaji joni mbatta ko melf par ce que min ka barɗumi a faami ka barɗumi tan ha jaami laakar par ce que min huuley wawa huɓ motorama kono an kam guilnatɗa galle o machallah fuɗɗima wattude dillude Khadija yurmimi ɓurema ko artude paɗa ha huuley arta an a wattano ko huuley woni ɗo goppa huuley yatan gona e wadde waɗano suusa huuley min kulanmi huuley ala a suusa huuley kay mi hol huuley a suusa huuley kulmi huuley an huuley woni ɗo nde a suusa ƴewdem bo eyyi huuley yatan an nanno ko alano min mi hulani huuley ñague mami tan ko yo haɗa hakkude men debbo moƴƴen ko joom sutur anani en pamadiri ha tawaɗo hum kaalowo ala min acci haala acci eyyi addu jum barke rasulullah yafitto o ode billahi ko mi tawiyata ɗum dow o hande somi ñoƴƴi ɗum e nder ndu suudu o yaltat toon komi jibbini joom